Kitab 8, babu 3, ka Mulakhasul Fiqh, no yewten fi ahkami, fi ñaawore, sharikatil mudaraba, kafugol piindiral ngal, ko piitindira kon. Sharikatul mudaraba, kafugol ko piitindira kon, summiyat bidhalika, ɗum wi'irama ni akhadan, ka ƴettugol, min ad-darbi, immorde piitindirgol, pi'ugol fil ardi, ka leydi. Wa hadha safar, wa huwa safar, ko ɗum woni voyasugol, li tijarati, fi njulankaaku. Qala Allahu ta'ala, "Wa akharuna yadribuna," woɓɓe goo hino yahude. Sharikatul mudaraba, kafugol yahugol, kafugol yahindirangol. Allah daali woɓɓe goo hino yahude fil ardi, ka leydi, yabtaguna min fadlillah. Ay yatlubuna, ɓe ɗaɓɓa rizqallahi, arziki Allah on, fil matajiri, ka njulankaaku, wal makasibi, e ka faggitagol. Wa ma'na al mudaraba, ma'ana yahugol, piyugol ka leydi, shar'an, ka sariya, daf'an, ko duñugol, e daf'u malin, ko jonnugol jawdi, ma'lumin, andani, liman yattajiru bihi, wonande on mo no njulorandi, bi ba'di ribihi, sabu hendagol yoga e tono ko heɓoto kon e mayri. Wa hadha naw, oɗo noone kadi, min at-ta'amuli, ko immorde gollodal, jaizun, dagingal, bil ijma'i, no fottana. Wa kana, ngal laatinoke, mawjudan, hingal wodano, fi isri nabi, ila fewndo jamanu Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallama, wa aqarrahu, ɓe qirriti ɗum, alegoy ɓe tabintini. Wa ruwiya, no filla, an Umar wa Usman wa Ali wa Ibn Mas'ud, ko ƴetta e ɓeɗo sahabaɓe tato kala, wa ghayrihim, e ko ina kamɓe, wondema honɗum, e ɓeɗo sahabaɓe nayo kala, wondema e woɓɓe go koynaɓe, wa lam yu'raf lahum, andananoka ɓe, mukhalifan, lutondiral wo, mina sahaba, immorde sahaba, radiyallahu anil jami'i, yo Allah yurme ɓe fow, wal hikma, e nafoore nden, sariya on, taqtadihi, mo ñaawa, jawazal mudaraba, dagagol, piyugol, bil mali, jawdi ndin, ka leydi, li anna nasa, sabu non no yimɓe ɓen, e bi hajatan ilayha, hiɓe hatonjini e muɗum. Li anna dirahim, sabu no diramuji ɗin waddanani lay dinaruji ɗin, la tanmu, ɗi wawata mawnude, ɗi ɗuuɗa, illa bil taqlibi, sona sabu waylitagol, awa voyage golle goy, wa tijaratu, e njulankako. Qala al allamat Ibnul Qayyim rahimahullah, o maki al mudaraba, jindugol, aminun, ko hoolare, wa ajirun, e njoddi, wa wakilun, e halfinede, wakkile, wa sharikun, e kafidegol. Ko goti leydi ɗo nayi. Fa amin, ko wiyete hoolare, hoolaɗo, ay idha qabadal mala, ko so ƴetti jawdi ndi. Aray woni hoolaɗo. Wa wakil, ko wiyete halfinaɗo, idha tasarrafa fi, ko so dirisi e nder mayri. Wa ajiru, ko wiyete yoɓeteɗo, fima yubashiruhu, ko kala ko soccondiri e muɗum, kala ko golliri ɗum nafsi, wonki makko ki, min al amali, immorde golle, o yoɓe. Wa sharikun, ko wiyete kafidiɗɗo, idha zahara, ko so tawi woni ƴellitike fi e muɗum, feeñi fi e muɗum, arribuhu, tono. Wa yushtaratu, no sartina, li sihhatil mudaraba, sabu sellugol, ko ɗum woni piyugol ngol, waɗugol ngol, taqdir, eɓɓegol, nasibul amil, geɓal gollowo. Li annahu, sabu kanko, yastahiquhu, mo handi e muɗum, bi shart, sabu shart. Wa qala Ibnul Mundir, ajma, eno fotani ahlul ilmi, jomiraɓe gande ɓen, ala anna lil amil, e dow wonde no wodani gollowo on, on yashtarita, nde o sartinta, ala rabbil mali, e dow jon jawdi ndin, sulusu ribihi, tataɓal tono on, aw nisfahu, ma feccere tono on, aw ma yajma'ani, ma kala ko ɓe fottani alayhi, e hoore muɗum, ba'da an yakunu, ɓawo laatike dhalika ɗum ma'luman, ko anda ɗum, juz'an, geɓal, min ajza'in, immorde e geɓe. Falaw samma lahu, so tawi woni o wi'animo non kullu ribhi, kala tono on, aw darahiman, ma ɗum dirham o, ma'lumatun, ko anda ɗum, aw juz'an, ma ɗum geɓal, majhulan, majjangal, fasadat, aray ɗum ɗum boni. Bi mana so tawi woni on tigi inni, chaque voyage a heɓay tel, on tel heɓoto non, heɓota ko goɗɗo anda, haray ɗum ɗum boni. Wa tu'ayyan, wa ta'ayyan e toɗɗagol, wa ta'yinun e toɗɗagol, miqdaru embere, nasibul amil, geɓal gollowo, min arribi, immorde ka tono. Yarji'u, ɗum ko ruttoto ɗum ilay ma faade ma. Falaw qala rabbul mali, sinno jon jawdi ndin wiyani lil amili, gollowo on, ittajir bihi, njulor ndi jawdi, war ribihu, tono on, baynana, ko kafu hakkunde men. Sara, aray ɗo wontani li kullin, goto kala, minhuma, maɓɓe, nisfu ribihi, feccere tono on. Li annahu, sabu ɗum ɗon, no kanko, adafahu, o takkindiri ɗum ɗon ilay ma faade maɓɓe kamɓe ɗiɗo, Idafatan wahidatan, takkindirande wootere. La marjaha, alaa ko jicci, ko ɓurata jiccirde li ahadi mawnande goɗɗo e maɓɓe. Bi maana ɓurata peesande gooto. Alal akhari, e dow oya, fiha, e nder tono. E faqtada dhalika, haray ɗum ɗon ko ñaawete ɗum at-taswiyati e fotondiral fil istihqaq, ka haqinqingol ka goonga. Kama law qala, wano wonni so wi masalan, hadihi dar, ɗe ɗo galle, bayni wa baynaka, ko ɗe hakkunde men nani, ko ɗe kafo hakkunde men. Fa inna, haray ɗon galle ɗen takunu ɗe wona e bayna makko nde maɓɓe nisfayni, pecce ɗiɗi. Wa in qala rabbul mal, so yon jawdi ndin wi'i kadi, wi'ani lil amili, gollowo on, ittajir bihi, njulor ndi'i, waliya sulusatun, ɗo mari tataɓal. Arba'u ribihi. E wali no wodani lan salasatu arba'in. Nayaɓe tati. Jawdi e tono on feccete e pecce nayi, min tumi ƴetta tati. Aw sulusuhu, ma ɗum mi fecca, ƴetta tataɓal mum ngal. Aw qala, ma wiyanamo ittajir bihi, njulor ndi, wala ka salasatu arba'in, no wodan ma nayaɓe tati. E ribuhu, tono muɗum on, aw sulusuhu, ma tataɓal mum ngal. Sahha dhalika, aray ɗon no selli. Ko wigol tun a heɓay tel, hara wona ko toɗɗa e nder tel. Ko ɗum ɗo woni dagotako. Fa idha qaddara, so tawi woni o eɓɓi, nasibu ahadahuma, geɓal goɗɗo e maɓɓe, minhu, immorde e mum, fal baqi, ko heddi ko, lil akhari, haray ko oya. Bi mafhumi lafzi, sabu faamegol konngol ngol. So inni an ko 50%, haray no annda min kadi ko 50%. So inni an 25%, haray no annda min ko 75% heddi ɗon. Wa in ikhtalafa, si ɓe luutondiri, e limanil juz'ul mashrut, haray ko hombo maɓɓe wodani geɓal shartinangal. Fo huwa, haray ngal lil amili, ko wonande golluɗo on. Qalilan kana, foti no fanɗi, aw kathiran, ma hino ɗuuɗi. E annahu, sabu kanko, yastahiqu, himo handi e muɗum, bil amali, ka golle. Wa huwa, ɗum non, e yaqillu, hino ɗuuɗa, yuqillu, hino ɗuuɗa, wa yukthiru, e yuqillu, hino fanɗa, wa yukthiru, hino ɗuuɗa. Faqad yustaratu lahu, gomɗi sartinanama juz'un, geɓal, qalilun, fanɗungal, li suhulatil amali, sabu newagol golle ɗe. Wa qad yustaratu lahu, gomɗi mo sartinane kadi kenengo, juz'un kathiran, geɓal ɗuɗungal, li su'ubatil amali, sabu sattugol golle ɗen. Fo no waɗa. Wa qad yakhtalifu taqdiru, gomɗi no luutindire kadi eɓɓore nden, li ikhtilafil amalain, sabu luutindirgol, sabu luutondirgol golleeji ɗi ɗiɗi fil hadq, ko ɗum woni ka ƴoƴugol, wa adamihi, e ka waasigol mum. Wa innama, e taqaddara, anndu ɗum ko eɓɓete, hissatul amil, bi maana ko howugol gollodal ngal, moftugol gollodal ngal, bi sharti, ka sarti, bi khilafi rabbil mal, ko luutondiri e jon jawdi ndi. Fa innahu, no kanko, yastahiquhu, hino haanani mo, bi malihi, ka jawdi makko, la bi sharti. Fa innahu, kanko, yastahiquhu, mo hande muɗum, bi mali, sabu jawdi makko ndi, la bi sharti, wona sabu sarti o. Wa idha fasadatil mudaraba, si gollodal mudaraba ngal boni, fa ribuha, haray tono maggal on, yakunu, ko jeyata, li rabbil mali, ko jeyɗo jawdi ndin on. Li annahu, sabu kanko, nama malahu, woni ko mawnini jawdi makko ndin. Wa yakunu, laatano, lil amili, golluɗo on, ujratu mithlihi, njoddi sifa makko ko duwa yoɓeede kon. Li annahu, sabu kanko, innama yastahiqu, ko handiri e tono, bi sharti, ko sabu sarti, o marano mbuɗu ton. Wa qad fasada sharta, gomɗi noon sarti on boni, taba'an, ka tigi tigi mum furay, li fasadatil mudaraba, sabu bonugol mudaraba on. Wa tasihu, no sella al mudaraba, waɗugol mudaraba, mu'aqqitatun, waqintina, bi waqtin, e waqtu muhaddadin, happaɗo. Ben yaqula rabbil mali, wano nde jon jawdi ndi wiyata, masalan, darabtuka, mi gollidima, ala hadi darahim, e dow ɗiɗo dirhamuji, li muddati sanatin, e nder hitande nani, ɗum ino wawi. Wa tasihu, no sella al mudarabatu, waɗugol mudaraba, mu'allaqatan, tawa ko wengi ɗum, bi shartin, sabu sarti. Kan yaqulu sahibul mal, wano nde jon jawdi nde wiyata, Ida jaa, si tawi woni ari shahra kada, lewru tel, fa darib bi hadha al mal, haray piyude e ndi ɗo jawdi, ko ɗum gollude e ndi ɗo. Aw yaqulu, ma wiya, ida qabattu mali, si mi hetti jawdi andi min Zaid, immorde Zaid, fa huwa ma'aka. Haray ndin ɗon mi wattidayndi e ma mudarabatan, ka waɗugol mudaraba. Li anna al mudaraba, sabu mudaraba, idan on tuma, fi tasarrufi, ka ferlisagol, fa yajuzu, haray no dagi, ta'liquhu, e ko ɗum woni wengugol ɗum, ala shartin, e dow sharti mustaqbilin, fewtutuɗo. La yajuzu, daganta ko lil amil, e wonande gollowo on, an ya'khudha, nde o ƴettata, mudarabatun, ko waɗa mudaraba, min shakhsin akhar, immorde e neɗɗo oya, immorde oya neɗɗo. Ida kana dhalika, si ɗum laatike, yadurru, lorray, e bil mudarib, ko ɗum sabu waɗugol e mudaribi on. Al awwal, aranun ɗum, Hocce hekke. Yadribu, waɗay bil mudarib al awwal, waɗande aranere nden, illa bi idnihi, so wona e duŋa e makko. Wa dhalika, ɗum ɗon. Ka an yakuna, kono nde laatto almala jawdi assani ɗimmiri ndin kathiran ko ɗuɗundi. E yastaw'ibu. Tawata hino heɓilo waqtul amil, waqtu gollu ɗon, fa yushghilu, sukhulina mo. Ani tijarati ga julankaaku ngun bi malil awwal, sabu jawdi arano. Aw yakuna, ma laato e malul mudarib, jawdi waɗande ndin, al awwal arani ndin, kathiran hino ɗuuɗi, yastaw'ibu, ndi jikki waqtu, waqtu mayri on. Wa mata istaghalla, ɗon tuma kala sokoliri anhu, gaay makko, bi ghayrihi, tana makko, ta'attalat, haray ɗon ndi ɓolɗi, ba'da tasarrufati, ɓaawo ferlisagol mayri on fi, ɓaawo ferlisagol makko on fi e nder mayri. Fa in adina al awwal, si aran on no yaani, aw lam yakun alayhi, ma si tawi woni laataake e makko dararul lorra, haray ɗon jaza no dagi, lil amili wonande gollitirgol ngol, an yudaribal li akhar, nde o waɗanta oya. Wa inna daribul amal, no waɗowo golle ɗen al akhara ɗeya, ma dururil awwal, wondude lorra ara noon, bi duni ko wori mo, bi duni idnihi, afwan, ko wori dunga e makko. Fa innal amila, ande no golluɗo on, yaruddu, o ruttay, hissatuhu, ko ɗum woni hiwande makko nden, geɓal makko hertinanangal makko on, min rihi immorde rihi, min ribi immorde tono makko on, fi mudaraba.